Capata o woni kaalo pular hayso ina woodi kadi weeɓani ɗum noon wona Mouhamadou Mamoudou ko face à face ko idi foof Sidi Mohamed monsieur le député samodira e bandiraɓe bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin min ɗo welti émission dingiral hande ko nder gallam woni ɗum ko teddungal mawɗo mbeɗa andi oɗon teddungal wona min tan waɗi ɗum ko halpulareɓe kiifa teddinimi ha gaddi oɗo émission ɗo e nder gallam ɗum noon mbeɗa yetto goto foof e mabɓe yettonde mum e inde mum mbimi o mbaɗimi ko ɓuuri ɗum o cuuɓimi o gari ha gallam ha jiɗɗon hollude ɓiɗɗo yummango no woni jokkere andam ko woni e ko woni hakkude amen ɗum noon ko woni hakkude amen ɓuuri ɗum ɗo foof min cuuɓi lawol min ɓami bolol oɗon bolol ko dental amen e gondugal amen oɗon dental wona min tan adiri ɗum ko gila taniraɓam ɓe jokkidiri e fulɓe jeere jippoɓe moɓe juppi dow hayre gari ɗo henne e nder oɗo diwan biyeteɗo Gueyba oɗon diwanu ko diwan leñol amen minen koddi minen e fulɓe jeere e fulaɓe e joni emin mbawi yaade e lawol emin mbawi yaade nokku foof e Mauritanie nokku foof eɓe gandi oɗon événement musɗo événement mo hay goto amen wawa yejjudde oɗon événement minen diwanu amen somin jiiji joni galleji amen galleji halpulareɓe fulɓe e fulɓe jeeri ɗo henne oɗo diwan hay goto e mabɓe taccani maayo hay goto mabɓe yaltani Mauritanie ɗum noon mbeɗa yetti télévision Sahel e émission moɗum e mbiye moon bisimilla moɗon ko min foti namnade holko oɗon jingueral wawi wonde so wona wallude e teddinde gondugal Mauritanie naɓe ko ɗum woni Mauritanie ko ɗum woni cuusal ko ɗum woni batal e ɗum foof min mbawi wonde wassalamu aleykum wa rahmatullah holko woni en certani tawo a haali ɗo ko tiiɗi a haali ɗo ko yurmini ko weeli kadi wonko jiimi e kiifa wonko ceedimi e kiifa Hammadi Mamadou Abdou Samba Selli Hammadi Gawdel Ba ko seede